jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hiɗiɓe daraɓe ayaw pini tv garte kattane jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane e jayndeji ɗi sénégal joni palen koye jayndeji ɗi alarba sappo e jeetati lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadane jayndeji ɗi sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti koye jaltal procureur ko caggal mayde on ɗon suka Abdoulaye Ba baranoɗo toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay wonande ko yowiti alhaali mayde on ɗon suka procureur dirtini walla ni procureur mumti kala ko yowiti alhaali ɗin ɗon tuumaji ko wiyete ko lebte ɗum woni ko wari on ɗon suka ene woni tan de e wiide musidɓe jayndiyankoɓe procureur mumti ɗum ɗon ha laaɓi ceer holno wiiri jaynde arti e konngudi o mo ganduɗa kañum woni Anta Babacar Ngom moɓe mbi ko avocat wonande kay militaire uji ɗum kadi ine tawe e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende e jaynde Walf Quotidien e jaynde Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbi tan de ko yowiti alhaali mayde on ɗon suka étudiant to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ñande jeenayyi nduro lewru ndu gonɗen ene woni tan de parquet o nena haala ko woni ko yandemo dow terrasse woni étage ko ɗum jeeyi sababu mayde makko holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɗum ɗon ko konngudi on ganduɗa kañum woni procureur ɗum ko caggal nde o waɗi kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe ñalawma hanki o holno wiiri jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde Sud Quotidien jaynde quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitan nde ko mort d'un étudiant à l'ICAD ɗum ganduɗa kañum woni le proc relance ɗum ko ganduɗa kay kañum woni débat o holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe mbitan nde omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Ndoye kam kay holliti kay wonande mayde on ɗon suka résultat ko yowiti alhaali mayde nde saabi ɗum ɗon ko on ɗon gunɗon jangu gonɗa kay o yani ɗum dow 4e étage hono wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde ganduɗa kañum woni jaynde quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e alhaali Farba Ngom ɗum ko caggal nde lefol harmo makko itta toon to suudu sarɗiyeji leydi sénégal ɓe kolti kay kanko Farba Ngom omon heddi toon to suudu dumbirdu hono wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe woni tan de on ɗon parquet mo ganduɗa kay waɗi ko wiyete ko mo ganduɗa kañum woni cassation ɗum ko yowiti alhaali woni goppirgol Farba Ngom wadde noon kanko Farba mo heddo toon to suudu dumbirdu hono wiiri jaynde arti e goɗɗo mo ganduɗa kay waɗama garde à vue ine tawe toon to suudu dumbirdu o mo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer ɗum ko caggal nde on dono hanki toon to section de recherche hono wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe duttonima kadi woɗɓe ganduɗa nena e suudu dumbirdu guila ñande sappo e jeetati nduɗo lewru gonɗen lewru hande ɓe ganduɗa kañum men goni supporteur uji leydi sénégal mo ganduɗa kay ko nangganoɓe toon to leydi Maroc ɗum ne kadi ine tawe e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde quotidien le quotidien jaynde les échos kañum arti e ko yowiti alhaali mayde on ɗon suka Abdoulaye Ba mo ganduɗa kay fitande muɗum yoɓanoma toon to bidduɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar holno wi ɓe mbitande ko procureur waɗi écarté la responsabilité wonande kay police mo leydi sénégal ɗum ko caggal nde o wi on ɗon suka saabi mayde muɗum ko diwde ɗum walla ni yande ɗum to 4e étage hono wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende e jaynde les échos ko wona ɗum ko jaynde nde arti e keddogol Farba Ngom honorable député maire de la commune des Agnam toon to suudu dumbirdu kolliti kay wonande parquet général o waɗi ko wiyete ko pouvoir en cassation ɗum ko waɗi ɗum noon ko dernière minute ɗum ko caggal nde gueɗe ɗe te seɓɓiti koye on saaha ɓe mbaɗi ɗum wadde noon ɗum jaabi Farba Ngom oɗo saaha joni situation o kay woni ko heddade mo tan toon to suudu dumbirdu hono no wiiri jaynde les échos jaynde Vox Populi kañum arti ko e konngudi omo ganduɗa kañum woni procureur ɗum ko caggal nde o ari o holli tan nde wonde mayde omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba ko jangu 4e étage ko ɗum jeeyi sababu on ɗon gorkajo hawri e leedial to dudal saabi jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar e wiide mabɓe noon ɓe mbi ko procureur oɗo saaha kay nena laɓɓina ɓe ganduɗa kañum woni policier ji ɗi ɗum koko yowiti alhaali mayde omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba ɗum ine tawe e jaynde nde ko ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom mo ganduɗa kay ene heddi toon to suudu dumbirdu ɗum ko caggal nde parquet général o waɗimo maintenir toon to suudu dumbirdu to ete jaynde nde arti eɗen ɗon gueɗe ɗe ganduɗa kay ko ɗum woni ko haaletnoɗo guila e yewtere yewtude nde ɗum koko yowiti alhaali debbati gorkati hen ɓe kolliti kay wonande liste o ne yaaha ene ɓeydi on ɗon gorkaji mo ganduɗa kay ko biyeteɗo Pape Biram Bigué Ndiaye ko kañum kay woni ko waɗa arrêté woni tan ko fawa junggo e ko yowiti on ɗon alhaali hono no wiiri e jaynde nde goɗɗo pawaɗo junggo caggal nde notoyno ñalawma hanki o ko Abdou Nguer ɓe mbita nde Abdou Nguer waɗama placé en garde à vue hono no wiiri e jaynde Vox Populi jaynde l'indépendant kañum arti
yuti al hali sababu mayde on don suka Abdoulaye Ba janganno ton dol jabe hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar no be mbitande ko parquet o kay odo saha joni labini be ngada ka ngoni force de défense et de sécurité dum ina tawe e janede be dutanima Pabiram Bigué Ndiaye mo ngada kay yani kanyumne dum ko caggal ande ko ngada ko yuti al hali Pape Cheikh Diallo kam e Djibi Dramé e ko yuti on don al hali e debati gorkati kangole o fo wama jungo caggal nde wonno wade couvrir on don conférence de presse procureur hon wiiri janede be gartini kadi e Abdou Nguer mo ngada kay kanyumne wadama placé en garde à vue be gartine e Farba Ngom mo ngada ene heddo tonto suudu to mbirdu hono no wiiri e jayude l'indépendant jande la tribune ko hen arti be mbitande ko ko yuudi ala haali debati gorkati en ha joni de gede de nene jokki liste o nene jokki beydade ngada kany woni jayde yanke Pabiram Bigué Ndiaye kanyum kay woni ko wala arrêté on don Pabiram Bigué Ndiaye non ko jayde yanke tonto yawo gendire leydi Sénégal hon wiiri kam musidmen jayde yankobe dum ko ciagal nde wonno wadde couvrir on don ngada kany woni conférence de presse mo ngada kay yubbinino dum procureur hono no wiiri e janide arti e Farba Ngom keddogol mum ton to suudu dumbirdu bandirabe musibbe teddube hettibe hedibe darabe ayaw Pindi TV ko dum bon ko min kam no robinade ko sifa e kele kadane jandeji leydi Sénégal adi meden e robido jandeji wonata ko jango soko wili geno do enden min bi on jokke doftade kam e rewindade programme uji di Pindi TV Allah jaramo jarama